jam gen waali fini wiyete men ñande Mawnde 14 Mbooy 2025 ina hawre 14 Korka 1460 fergo keerol ɓesngu ƴiƴam ɓesngu way kono fiilayru ni to haɗere mum njuutendi mum fof ko balɗe 60 so ƴiƴam ɗam dartima ko adi ɗum hayso ko ñande jibingol nde yo jomum looto o juula so ƴiƴam ɗam ruttima e makko so hakkunde majje woni balɗe 15 e ko ɓuri ɗeɗaɓam ɗam wonti fiilayru so tawi wonani o yantina ɗam e ngadanam ɗam wona timmugol ƴiƴam ɓesngu ɗam Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder heen